umurade bundu kumba bonno bu malik si dawdu buka hayti do relombi genaare daade gelode no ko hebi dammo galo dembe fata dammo galo frilami galeya hebi frilami hebi yaabe mbatu frilami mbatunabe yirlaabe ben be Allah yidi tanirabe bintaram boy ben gawani bejinda sandu lenga ha toto ferlo esi boyle jolofe ngerendi worbe fulbe susbe sas darno be keri dimawbe en dari kadi basa lumbo tawdu be dawno jam Allah wonemo en calmini kubal yiben ko be Piindi TV en gartino wowirno dunji laana kange kawji kalis junno ko yontabe leñol kala sa adon den goore jamrabe goore tanirabe goore manal didonno mujjube men wonno be golle paydinde hande kadi yanti e cadre goddo e dimension goddo nde wonno dekko holli on tigi manal didonno ko to tiidi den fa tabarakallah eden joddi non manal didonno kulto janka debbo mu wuro soge dindeji ñaar wala kelawaaji tuggel dow lawol to woni manal didonno wuro demba sin caam baban Ceerno Aliou Thiam Alpha Aliou manan didorno mahi juma law fatbarakallah eden joddi non bara bona jamdi debbo mo hawre wuro bayla peejo on jenoybe sappo e go wala sappo e didi yanobe pirsaje courant gaddi manan didorno teddungal wiya révolution toro de 776 wira ko jaari jaay en garti yewtide bandirabe holdo duñan den hande walla holto tindi den son ji manan didorno décoro walla ɓoftugal ngal manan didorno on gandi tigiro paden faaden koye ngoɗon wuro teddungo français wi la ville sainte oɗon gandi en tindima manan no didorno to soro towi dow jimti manan didorno e ɗeɗen kuɓe on soro juɗɗo taw wona goto kono manan didorno holno wiya oɗon soro goto ala no wiyete jaari soro wiya ko lampa faal ɗon ɓe mbi ko lampa faal babal muridina wono soro ɓurɗo towde nder ngoɗon wuro wadde bandiraɓe gandi kolto paɗen hande ko Touba heɓanade manan didorno ngal ɗon maggal noon ko helmere e jolfe sa watti ɗum e pulaar wonata ko mawninde holko mawninte oɗon ñalawma holko addi mawngu oɗon ñalawma hol gadduɗo mawningol oɗon ñalawma addi mawningol oɗon ñalawma ko Cheikh Ahmadou Ba ɓe mbimo Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ɗon noon omo jogui gueɗe ɗiɗi walla ha yaɓanma tati ɗe o jiide fuurankoɓe saabu sa yi jettoje gonɗe hen ɗe ɗen ko titre foncier wawa yette ɗum gona goɗɗum sona pullo e nder asko makko ma taw hen kan ɗon woni ɗo mbiyamma ɗo jiide helmudi lalankoɓe holno jidire mabɓe ma taw kadi dem holno jidire dembe alani dem kam manan didorno wi ko tik wi ko manan didorno ko nayyi wadde wi ko pulago e nder jettoje kadi ma taw toon manan didorno nde yettande woni ba wadde manan didorno woni afu fulɓe toon woni ɗo jidire manan didorno Seydi Alaji Malik il faut memanan ɗon bandiraɓe ganden foof ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah te ko lawol ngal ganduɗa ko laamgol cer ngol ƴetti ɗum rasul sallallahu alayhi wa sallam ko nelaɗo duñi jungo mum hokki ɗum Cheikh Amadou Bamba adim rasul woni mouridisme gummorɗen koye Mame Mara Mbacké nene heddi manan didorno Mbacké bari ay sa ummima e ngolɗon lawol Linguére ɓinni Daara Jolof ma taw toon ngoɗon wuro ko ɗo wonɗo heddi Mame Mara Mbacké Mame Mara Mbacké oɗon woni moɓe gummi kamɓe kala kanko Seydi Alaji Malik kanko Serigne Touba Mame Mara Mbacké e on no mbimami joni joni ni demo Aïssa Deme dañi balla Aïssa Mbacké balla Aïssa dañi Anta Sali Kane ɗon wonɗo Serigne Touba jiide helmodi lalankoɓe ngollon leñol holto ngol tawre koye wuro wiernogo hanki Kumballi hanki nder Fuura sa nani Kumballi fam ko magama hande ɓe mbatti Kumballi wino ɗum noon ko welnere jamma e ñalawma subay kiiɗe nana mi waji awluɓe ne wima so Kumballi delli paali bara pi jambar tuɗɗora bawɗi ɓitta solima o noon mbaɗani an anda firti solima firti manan didorno ngari ndima ko firti puccu ɗum wonno ko sinkorte hanki hande wonti vewiɗen kono ɗum wonno ko sinkorte hanki joni noon mbimami balla Aïssa Mbacké jibini Anta Sali Kane oɗon koye helmudi nallankoɓe
kamɓe helmode nalankoɓe am jogui gueɗal teddungal kamɓe guiɗi hebde salatul fati lima oblique walla guiɗiɗe hebde salatul fati o e juuɗe seydi Cheikh Tidiane Sarif koye mabɓe jeeya wiyata ko Ousmane Fulani Cheikh Oumar heeɓi ɗum koye Mouhamadou Gali taw ko manantiɗono Cheikh Tidiane wi tottumo walla min mi arma tottamo kono Ousmane Fulani ko Cheikh Tidiane tottu ɗum jungo mum Cheikh Tidiane e Cheikh Oumar Al Fouti kawre e nder aduna kono ɓe keɓani yinde caggal nde ceerno makko Abdoul Karim mo Guinée hokkimo ngolɗon lawol o heeɓi ɗum manantiɗono Mouhamadou Gali wonno ko Makka mo karam en jahani toon Balla Aïssa Mbacké mo mbiɗen ummi koye Anta Sali Kane jibini Mamor Anta Sali Mamor Anta Sali alani holi kanko Mamor Anta Sali woni baban Serigne Touba yumbako wiire manantiɗonno ko Mariama Bousso no manantiɗonno no mbiyeɗa Mariama ni e nder hoddiro kanko woni Mariama Bousso holko addi Jaara Tullaye mam Jaaro holko addi ɗum ɗo wonɗo Serigne Touba jiide manantiɗon mbima gollene goli bogel saare askoma nena mbumba askoma nena gollere to won duttinta Serigne Touba manantiɗon no mbumba e gollere holko addi wiyeede mo Mariama holko addi wiyeede mo manantiɗon Jaara Tullaye te mam Jaara mo nanta o fof no nanirtamo ni fof woni sikko heeɓi manantiɗon duuɓi capanɗe kewɗi mam Jaara sanki duuɓi capantare tan 33 ans on yuman Serigne Touba duuɓi capantare saabi no heeɓi manantiɗon no on waliyal waliyaɓe binduɗo keno tolno e 7 tonnes bindanne makko fof kanko Serigne Touba ko 7 tonnes ko winti Mouhidine Samba Diallo yo yurmede Allah wone makko o wi ko nayo walla tan bindi manantiɗon no kena hawmo walla bindi manantiɗon no kena jahlamo goo Serigne Touba ɗiɗaɓo ko Abdoulaye Niass Baban Baye tataɓo ko Cheikh Moussa Camara mo gangel walla ɓen tar bindi manantiɗon no kena hawmo saabu Serigne Touba kala ɗo jooɗino omo winda holno mam Jaara heɓiri Serigne Touba sabu ma golloɗa ko mawni ndin keɓa ko mawni dillinda aduna badduɗo e tuboɓe ha tuboɓe daari te tuboɓe kalmoɓe mbanno exilé artani Samadou Touré ko noon Alioune Sitoé Diatta ko noon kala gannonoɗoɓe Afrique ɓe keeli ɗum ɓe donkane goro Serigne Touba ɓe nayi ɗum Mayomba ɓe nayi ɗum Gabon ɓe nayi ɗum partout mais ma arti ha ɗo ɗon ɗo wiyete Njaareem ma en garoy hen holko addi inde wuuro ngo Njaareem kodi to helmere nde ko Jaar Yeem Jaar Yeem Jaar Yeem ɗum woni Njaareem sa wirtima tan manan didorno ma heb kawis ma heb ko tiiɗi manan didor tinɗa e nder hakkille ma ko ɗoftare mabɓe no manan didorno sohna Adama Aïssa heɓide Cheikh Oumar Al Fouti ko ɗoftare mabɓe saabi manan didorno ɓe jetti on niveau kamɓe Touba ni wallahi lampo fal babul moɗiten Ali Fall nan to caméra holno heɓiri ko ɗoftare makko ɗon wonɗo joni fu ɓe mbi liggey ndey andom kalɗo kalko debbo gollini joom galle mum e ɗoftare e muñal e nder suudu mum wallahi fof ma taw ɗum neɗɗo danma hunde fof keftoɗa ɗum e aduna hay degguidel gorel woni dow jinnaɗo woni tampere nde yummum tampi kala tampere nde yummo tampi ɓiɗɗo yiya oɗon barke sabu Mamor holto yano arti puccu ngu manan jidorno ne warñin tampi nder jamma puccu ngu noon yarta sona ndiyam woytu nder jamma o ƴetti puccu ngu o ɗoyi ɗum manan jidorno ha woyndu omo sefa ngam yarnu puccu ngu o lorɗum arte o waɗat ɗum ɗoftade ɓen hande jiɗa ay woliyaɓe gasande ko rewɓe jibino woliyaɓe beele ɓeɗon gasani sabu holno muñirta tan ma mawne walla bamma walla ɗi kawma wi manan jidoro mon to waɗe torturé ala tampere tampanɗa fof tampanɗa ɓiɗma tampere nde tampuɗa fof tampanɗa ko ɓesgu ma on Mariama Bousso manan jidorno dañi Serigne Touba holi kanko Serigne Touba holi kanko hol dimension spirituelle mo jogi kadi
ɓe jogiiɓe ɓe jibini ɓe ngari nde ɓe pele makko sabu afo makko heewɓe noon ngannde ɓesum Serigne Touba mo ngannduɗaa heen ngannduɗaa ɓesum Serigne Touba Serigne Saliou ngannduɗaa ko Serigne Fallou wona kono afo makko wiyete ko Serigne Modou Moustapha Serigne Modou Moustapha on woni tawaaro manan dido non bamum yaltata aduna wonno ko 1927 idan ujunere temede jeenay nogasi jeeɗiɗi nde bamum yalti aduna ko jaare Serigne Touba yaltani aduna Touba kono sinti wuro ngo wisom yalti aduna nawe ham toon Touba to moftoya ham toon ngam barke o hedde o ɗon en kalinani e nder haala men holko addi maggal yaadu makko Gabon mayo kala ko jogi ɗon gertugal ha ngeloba teddinirede bela mo kadi ko nanta maggal ho fof de ko 10 heures kam mbiyatma yor so gasi yor ɗon wonno duworɗa hankadi ni manan jidorno an maggal ma timmi sa welama aɗa wawi yasno Modou Moustapha lomti Serigne Modou Moustapha lomtimo on won mo innir Rasul sallallahu alaihi wasallam afmo ko Rasul sallallahu alaihi wasallam o innir o lomtimo bamma ko 18 ans keɗen feyde duuɓi sappo e jeetati o reninani yitere sabu sasa mo jogui o woni sasa noon ko mission mo waɗa confié o hay sa yi fulɓe fof ne jiiya ɗum ɗo walla eɗen tuusa waddu ɗum e ɗum ɗo holko susni hen saɗa fooɗo ko tiiɗi yatoɗo ɓeggiri saɗa fooɗo ko teddi yatoɗo ɓeggiri tiiɗi eɗen ɓeggiri tiiɗi mbiɗo mi sohlani pulagu retour mi sohlani pulagu sponsor cohlumi pulagu yo belto yo beytoro suhaɓe furankoɓe kadi manan didorno gara kollir koye mumen sa yi hande ɗen cuusa hollirde koye mumen e nder mugoji e nder émission ngaji so galle weeli jaɓi ɗum ko joom galle en jetti manan didorno joom wendu bosiyaɓe Dawda Moussa e kala ko taarimu aussi nde won noon sa haali bosiyaɓe fala budde kala capital mabɓe mi toñaɓe kamɓe bosiyankoɓe capital mabɓe o juuli samba maali jeeri mo juuli maayo walla manago kono juuli wona maayo wona bandum maayo cangol ƴogoɓe callugol wuppoɓe guppalire cibi ñaba mbaɗi keddam gueɗoɗi capantara e taro nullo ƴogoy capantara ɓe gerti tara ɓe keddi toon mbiya jeenari maayo on wuro kisma si mabu fulu gangue sabbati muɗum ko hay bottari gueɗe hunare boye ummo haali e nder hunare tan jiira manan didornoɗo mabum jogui titre foncier yiya partout dans le monde mataw degel mabuɓe woni hunare ɗo noon kala manan didorno ha kisma si seri kulita albarka fayidagal même ma fof taw garma ko sadi so go gondigal ɓooyi Allah ne wela kono sakki ɗon ko gonga yidde nan ɗon en calmini mo au passage fala budda par ce que ɓurɗo e ma fof ɓuura e mum ɗo kalten Serigne Touba kalen Seydi Alaji Malick mi diwin ɗum nane kono il faut marten holko jiide Seydi Alaji Malick ko adi eɗen gaara e ɓesgu makko Serigne Touba mi wima nane Mamara Mbacké holto heddi jaari mi heddi Mbacké Bari jagguɗon to heddi Mbacké Bari Mamara Mbacké Aïssa Deme jibini Balla Aïssa Mbacké woni Balla Aïssa Deme e Anta Sali kan jibini Mamor Anta Sali e Sokhna Diarra Bousso jibini Serigne Touba ma jaggi ɗon ruttunon Mamara Mbacké jibini Amadou Fatimata Mbacké Amadou Fatimata jibini Mati Mbacké jibini Demba Bouna jibini Mam Ousmane jibini Seydi Alaji Malick kono haɗani ɗon ruttunomi Mamara Mbacké kanko e Farmata jibini Ceerno Farmata jibini hari ña jibini Mati Mbacké manan didorno jibini Gagna jibini Yaye Sofi woni onon yuman dabah ma ayde tout ceci se ressemble te ɓe keeɓi kadi fartange yeedirde e nden gurnam mabɓe kanko Serigne Touba e Mame Alaji Malick ɓe jiidiri ko jarde wurani wiye jarde holko nawno Seydi Alaji Malick jarde o woni toon nayimo toon ko gorko goto ene wiye Mamor Goumba Amada won nayimo o wi ko somi yalti aduna mi yeeri Seydi Alaji Malick te goɗɗo juuli ham kona Seydi Alaji Malick mi yaada fewɗa bawɗo alɓurani jiɗɗo Allah jettiɗo Allah ɗum tagi Seydi Alaji Malick ummi toon ari man mbaɗɗo spécial Seydi Alaji Malick rolle mo jogui o
holno heɓirɗum manan diɗorno e Cheikh Oumaral Foutiyou ɓe kalten ɗo ɓe fof noon lumiére mawɗo ko jobbaɗama e Selma Siré Samba Demba Moutar kanko woni lumiére mabɓe joni noon o yeehi jarde ɓe jindiri toon ɓe baddi toon mission ngaji kewɗi ɓe baddi confié ko heewi kamɓe ɗiɗo waliyaɓe sene kalda wona Moussa Niatawre Serigne Touba en duttoro he Serigne Modou Moustapha 18 ans o yalti aduna miñi ponnoɗo lomtade mo dewɗe e makko wiya ko Serigne Bara Borom Derby taw wona Serigne Bara cankiɗo 2012 ala wona Serigne Bara Falilou on Serigne Bara ko ɓi Serigne Fallou o Serigne Bara Borom Derby mawɗo on kadi juutan banɗe sankiro duuɓi 49 heɓani 50 ans 46 ans kono koni to wonki yara jomum tawa ko manmi o no wiyete jahas wona kañum woni ɗo jahas ko mbaɗɗa e dande no wiyete jelle Allah ndi ko waddi jelle ene waɗa e jungo ene waɗa e dande ko wutti mo Serigne Touba hokkuno Cheikh Ibrahima Allah e makko gomde waliyaɓe fof kaɓama e wolde badiri keɗɗani fewi kamɓe fof ɓe kaɓama e wolde badiri waliyaɓe Allah ɓe fof saabu badiri hay malikaji tellima gam haɓede wonno sappo jeeɗi lewru kon waliyaɓe haɓaɓe mi haalan mawtiɗi woɗɗo windu no feewi Serigne Babacar meeɗi namdade holto keɓɗa sakare yalla makko sakare yalla ma o wi wolde badiri kemɗum o wutte noir blanc drapeau noir blanc nde badiri gas ko o Seydina Aliou karamallahu wajhu Séri Fatima Séri Fatima bamu Aliou Seyni Alassane ko kanko itti ɗum ɗo haqqe no yi Cheikh Ibrahima Fall no haɓira wolde badiri andan haqqe no yi on no darire e nder wolde no haɓira e nder wolde ni o hokki ɗum Cheikh Ibrahima Fall noon sa haalum kala Serigne Touba on ummi manan diɗorno ko Yaye Seynabou Ndiaye yumma ko wiyete on Yaye Seynabou Ndiaye te on woni yumma makko jeeɗiɗi ananande yumma makko jeeɗiɗo jeeɗiɗijo jibinɗomo o wona kañum goto jibinimo de jeeɗiɗijo jibinɗomo ananani on woni yumma makko jeeɗiɗijo yo manam hewɓe jibinimo ko adi mo yetto on yaltellinamo e aduna an Serigne Babacar wi ko ma nelaɗo Allah ñaagui ma Seydi Alaji Malick ñaagui nelaɗo Allah ndeno jippe Seydi Alaji Malick so welnomo jippi o banggue goɗɗo ananande so welnoma woni a arabi kono ma nelaɗo Allah ma Seydi Alaji Malick ñaagui nelaɗo Allah o jippe Seydi Alaji Malick to ɓe jeerɗo dimension spirituelle o wona beɓɗo nde Serigne Modou Moustapha yalti aduna lomtimo ko Serigne Mamadou Fadilou woni Serigne Fallou Mbacké woni galas on Serigne Fallou Mbacké Allah e makko manan diidorno takkade bammakko haalama isto goto ma wadduno e bammakko Serigne Touba o meeɗi huccide bammakko o wi an min ɓurma baba ananande o huccite bammakko wi baba min ɓurma baba bammakko wi wat feere beele bamma beele wat feere beele bamma dañe ɓiɗɗo mo babam jogui o ananani ay jumaji nen noddire o wi Serigne Touba alan Serigne Touba woni bammakko o wi Serigne Touba min ɓurma baba par ce que bammakko ko Serigne Touba wimo wat feere beele bamma dañe ɓiɗɗo baɗo dañe ɓiɗɗo mo babam jogui o anana ha joni koye Serigne Touba kanko dari o woni almudo bammakko ha woni hen min cikkanno ko almudo windani bammakko 28 nogasi jeetati livre alquran karim bagara ha birbinas taw hay alif goro diwani 28 taw a main levé jungo winde taw hokku ɗum bammakko teddiniri ɗum ngam kañum weltanoma duwno kanko Serigne Fallou Mbacké kanko kadi yeehi hajjanoyi bammakko saabu bammakko heɓani fartangi hajjoyde ine résidence surveillée kanko hajjanoyi bammakko o arti o jokkiri juma o
kanko Touba ko fohe wadde lotissé e nder Sénégal hewani kanko wari manan diɗorno beddaji fof sa jaggi doron a ƴetti plan e nder Touba ma yi lotissement waɗum ko Serigne Fallou Mbacké kanko sinji kadi ndindi e ko hewtare ɗon ɓiyo kon tawe ɗon woni borom makarim al akhlaq ya Abdou Karim ala ko bamako winomo Serigne Fallou o so ya hoore ma nde waɗi daneji kala ko nduɗa Allah ne jaabo Baye Karim Serigne Fallou nde rewi hen ari Serigne Abdoulahad Serigne Abdoulahad nde yalti aduna ari manan diidorno ko Serigne Abdou Hadre anan Serigne Abdou Hadre Mbacké on ari Abdou Hadre woni l'imam des imams woni manan diidorno almami almameɓe kanko ko ardade tan Serigne Abdou Hadre oɗon woni baban Bass Abdou Hadre porte parole des Mourides Serigne Bass eyyi on noon ɗefi manan diidor nokkude koye safalɓe saabu Serigne Touba woni e mabɓe kamɓe safalɓe o janggi toon Mauritanie o rewi ɗon ko rono yeehi o nawori manan diidor Serigne Modou Moustapha wi o wonta almudo hay goto almudam o lombinimo juuɗe mawni ene wiye manan diiɗo no Mam Thierno annanama Mam Thierno woni mo ummi borom daaru en eyyi borom daaru en koye Mam Thierno ɓe gummi Mam Thierno Serigne Touba jiiɗi baba ananani yo nde Serigne Abdou Hadre yalti aduna ko 1989 1990 ko nden manan diidorno ari Serigne Saliou Mbacké yummako wiire ko sohna Fati Diakate Serigne Saliou Mbacké o meeɗi arde o ummi tan manan diidorno almuɓe fof nde makko girbiri haw ari juma o wi kele ngal ɗo bala e kil balal ngal ko woja he golol ene mbiyata golol mbiyata uyɓeɗo tampinema hanki jamma mbano findinde mi mbiyata gonɗo haɗo ɓitta uyɓe tampini ham hanki ɓe mbaali wiidemi kono ɓe gonɗon ɓitti il faut ɓe jalta ɗo Serigne Saliou Mbacké almude e cuhlel a fiita ɗum e yeeso makko a hoynoɗa ɗum e yeeso makko ɓen tan woni silama ha woni ɗo guesa makko ɗo helkom waliyaɓe fof yinnoɓe ndema wona maire Dabakh Mali hokka médaille saabu ala ɗo ɓe jiiɗi wurde sona e doole mabɓe kam fof nde Serigne Saliou yalti aduna ko alan ko holɗam Serigne Saliou yalti aduna ko 2007 kanko e Serigne Mountaha e ceerno Mansour Bara mum bo kamɓe cankidi hirare wotere 2007 joni noon nde yalti aduna ari ko Serigne Bara Falilou Serigne Bara oɗon ko ɓi Serigne Fallou ruttanade ma seede e puissance spirituelle moɓe jogui saabu Serigne Touba meeɗa jogade wutte baɗɗo poste o meeɗa jogade dayi kala ko mbaɗɗa e makko mbaɗirɗa saban makko mbaɗirɗa sawabude Rasul sallallahu alaihi wasallam ayi o meeɗi hattade neɗɗo goto e nder juma wi kaari de min wayri yiɗ ɗum ene ara juuti ɓe mbiya ɓe wi kaari de sellani ɗe balɗe sellani ɓe mbiya o wiya ɓe paari julde tan o heññi ɓe ndeya makko payram wona nder galle on tan on girñiti Allah e mum weltade mabɓe makko o wiya no pam o tawɗa heddora kada baɓɓoyam a wawa maɓɓade Allah o pam kala ko mbawɗa wadde en tant que timminani mission ma e joomi o Serigne Touba joni noon kaalen al Muntaha Serigne Muntaha Bassirou Mbacké bamo wiro Serigne Bassirou ene heewi noon ɓe limtumɗo ɓe wona ɓen tan goni ɓiɓɓe Serigne Touba kalmi ko jooɗi ɓe ene woodi Serigne Soyibou ene woodi Serigne Bassirou on jibini Serigne Muntaha Serigne Soyibou on manan diɗorno jibini o jibini momi baali sono momi baali Mbacké momi baali woni manan diɗorno mo jogui ɗum Serigne Muntaha ana o mo jogui ɗum Serigne manan diɗorno Serigne Muntaha e lawol mouridisme
o windi ko ganduɗa ko mem jiya wona mem caboɗa holko woni mem jiya Serigne Touba heddanani hay sirlu goro fof waɗaɗi o waɗi ɗum e nder hasayde yaa e nder Masalikul Jinan wona juma o de deftere nde juma o innira o deftere makko ne wiye Masalikul Jinan alan firti Masalikul Jinan les portes du paradis woni dame aljannaji jaren hulbini yaye ndar manan diɗo no Matlabul Fawzeyni juma ɗum hôpital Touba en nani innira deftere nde defte goɗɗe ɓe ganduɗa ko dimension ngaji goɗɗi jogui o yehino haw wadde e mabɓe manan diɗo jungue fan alandi funti laami ɓuuri felli laami o wawno fellodirde mabɓe so tawino émission hande manan diɗorno ene yajannomi haalanma holko wadda Ndar holko Seydi Alaji Malik kadi wadda bureau Ndar to ɓe jeehi tan rennoriyade commanda rewnoɓe Seydi Alaji Malik fof dogui caggal haydi goto ala hol onon goto moynira El Hadji Bamal on wiire El Hadji Baba Ndiongo on goto heddi on woni mo baba man innira Serigne Fallou Mbacké Serigne Fallou jibinɗo mo Serigne Fallou Mbacké dañƴo mo kanko yumma taw manan jiɗo baba Serigne alandi Serigne Touba e Mam Diara Bousso Serigne Touba e ummade Boussoɓe Mam Diara e Serigne Boussoɓe par ce que ma tawɓe toon ɓen goni ganda ko yaaɓe ha hedde gollere en ha to wiite manan diɗo no duude en eko way noon ma tawɓe toon en calmini au passage manan diɗo no Keesi Bousso par ce que jiide mabɓe ɗo ɓalli kolito gueɗɗe jiiɓa e feere goɗɗani to wonɗo manan diɗo no suuɗani il suffit seulement de creuser un peu gam keɓa ɗum hande noon en gaɗani tan historique ko wiide yo yimɓe mbattu haqqillaji nde wonnoon rendi sertra mouridisme tijanisme layen fof ko goto par ce que ɓen waɗiyaɓe haɓe jiidi tan no haɓe jokkodiri endam haɓe jeyadiri haɓe guinnitiri haɓe ganditi laaɓi ɗi cellodirani ko goori heddi noon kala ko ɓurti ruufa ay oɗo kas kafe ɗe welde fof sa waɗe ha haw heewi ko dufo ko ɓurti fof moƴƴani hay ndiyam source vital mais so ɓurte mara moƴƴani wadde hon ko bonni honon ittere yaltine ha laaɓa heddo manan didon ko heddare ko maggal ara to passe fonno won temed jeegom waɗe ujunnaji ɗiɗi te hol yiɗɓe yaade tawrene ɗum yoɓe gustu passe ɗi wallahi julde ara passe uji ɓeyde yoɓe gustu passe parce que ko baɗɗa e ñalawma fof ka jiiro guiley comtiɗi wallahi c'est très important kadi ñanto wadde 10 000 wallahi c'est très important ɗum noon ko kolito haali ko ko hunde fonde ƴewrede kadi wiide ko ñaagunde laamu ngu kadi kamɓe woni ardiɓe mbatten haqqillaji no feewi wona e courant tan wona e assainissement tan hay pasuji yiɗɓe yaade tawtore oɗon ñalawma tedduɗo ɗiɗi ɓe ngel ko yaarude seesa hatta yettade accident ji mbaɗe sees jaari sofreɓe jaari yon mbaɗ sees mbaɗe sees kadi woni en jahata domno joni ñalla domnude mbaɗa domnu taw ɗanaki mbiya darmi doga kadi mi ƴettu hakkillaneɓe wonɓe ko ɗum ɓurata addude accident ji kewɗi ɗi yoɓe mbattu hen haqqillaji wallahi ɗum addana accident ji c'est très important haali ɗum mbarat ɓiɓe janam ɓe mbaron koye moon c'est très important sensibilisation foftoɗon addoyde wonɓe kadi kolito wona ferata konngol ma goɗɗum ari fawrade hen en jetti Mouhamadoul Mansour Faye terrain o ma dok ngam maggal Touba o terrain o ala ndi wona terrain o homo wawi yettay toon ko terrain ndeno maw doga toon ko gonga terrain o ma doga ala wona funti terrain o ne ya Touba mo yiɗa yaade auroji fof yahay terrain o te foftini yo mbat ses terrain ene yaha Touba ko heddi noon ko wiide so tawi ko ngol ɗo gonɗa ngol ɗo laawol oɗo bonnan oya ngol laawol
gom ko gonɗa ko keddoɗa e ko gonɗa ko goɗo e ko gonmi mon fof eko ummani eko yiɗi kono eɗen gandi ɓen waliyaɓe laaɓaɓe Allah holɗo ɓe jettini oɗon diina komɓe fof goto enɗam goram sabu Maulana Dabakh Malik ummorno ya Touba direct alandi hewɓe cikki inde makko nde ko Touba ummi inde makko Dabakh hewɓe cikki ko Touba ummi hewɓe cikka ko kamɓe mbimo Dabakh sabu manan didorno ɗoftanade ɓe omo yanono o yindire mabɓe nde Serigne Abdou Hadar jooɗi nde Serigne Fallou en jooɗi nde Serigne Fallou manda son batti haqqille kanko Serigne Babacar Sy on ɓe nandidirta on aya woƴƴi goto biyo toɓ Allah toɓa e Serigne Fallou Mbacké Serigne Babacar jogi on maga yo innam laabi jeeɗiɗi mi jaaboma ɗo mbawɗa wonde Serigne Fallou te Serigne Babacar jogi ɗum haaɓe nandi babam nodda Serigne Fallou aussi c'est la même chose uma manan jiɗono juróom ñaari Serigne Fallou fajna beppo aajo haaɓe nandi y a une similarité et facialement woni manan jiɗono aya woji haaɓe jogui heɓe nandi au passage en calmini yeɓoɓe Laana entaɓe kolle mintaji gasi en calmini manan jiɗorno Kule Diallo debbo mo ɓurdo e ceerno Abou Girlaaj ka yani baba taari gulal bugul moƴƴal natoɓe awre burgo wadda nem wuri buri bara gilgo diidango meeɗa diido ayi kolito ñangiri jibinani cikiri cangori suule galle ñama hakkude galle wara wiya jappintahe lamdo jumla projet woni gorko manan didorno mo sinjal parfal woni Abou Diallo Hafiz Al Bourhan rewiɗo ceerno Samassa rewiɗo ceerno Aliou Thiam fiila Alpha o jooɗi France tuboɓe komtan ɗum ene hedde manan didorno bagar mum hedde manan didorno nden deftere mum ene hedde manan didorno ɗeɗon tinnoji mum woni ceerno Abou Diallo fatabarakallah séri Kule Diallo debbo mo gudiri mawgo ɓen ene teddini no jiiɗi Moussa Niasse eɓe jiiɗi Laana Yontabe kadi au passage mi salmini Al Foutiou Salmo Janjoli Sadek Soule Ndiaye Al Foutiou flagrance prochaine émission goto mon fof ma he parfum mo jaro parfum ga ceerɗo yeera Ali Falen Kismaen Al Foutiou ma won décoré inchallah e parfum gaji makko ɗi parfum gaji ɓurɗi so Allah lamɗo jaaɓi neɗɗo moƴƴo baɗɗo fayida jiɗɗo kadi Piindi TV wattuɓe haqqille manan jiiɗo e ko mbatten o wiideɓe équipe Piindi nani dawoɓe puɗal ha mural alandi manda so tawi maɓe mbattu haqqille émission o de o jamma émission o jamma min tournirimo tout mom pour vous faire plaisir pour votre satisfaction ko hunde wonde fayida don noon ko ñaganade e Allah moƴƴere e nder Sénégal leydi nden solidaire sabu Sénégal ala ko ɓuri ɗum welde ene heewi jamma ko dañƴa e ko mbasɗa fof waɗa suuri ay suba ko kasuji tan ceertata walla woni nder kasuji tan ceertata mais pinɗo fof ma wooɓ to dañi tan suba ko pinɗa fof ma wooɓ ɗum alhamdulillah rabbil alamin koye dio fof manan jiɗo Allah jogui o woni pecco manan jiɗo noon woni kokko en jettiri ɗum joni subhanahu wa taala mi yejiri haalandema ɗiɗɗe Serigne Touba kaaɗani e Serigne Saliou ala ɗiɗɗi o cakkiriɗi yaltude aduna o honde yalti aduna o yalti aduna ko 2004 o wiire Serigne Mourtala woni jibini Serigne Abou Mourtala Seydi Moussa Niang tanum Serigne Touba direct o jiɗum giɗam wallahi comme pamaro min kom neɗɗo pamaro jaari tanum Serigne Touba direct te alam to min jindiri nder Piindi TV barke ɓurani azim wino Serigne Abou Mourtala Serigne Mourtala woni bamo Serigne Mourtala woni manan jiɗo no joguinoɗo diplomatie mabɓe holgon diplomatie kalɗo jaaɗa e monde he a tawat noon galle Serigne Touba sababude makko sanki 2004 kanko wujja ho nande arabi mami addane forme makko ma Ali Fall ma waɗen forme makko on Serigne Mourtala Mbacké ɓesgu Serigne Touba Hadim Rasoul mo jogui galleji extérieur kolto kalɗo jaaɗa e monde a hirama a heeri ala jippira wi galle Serigne Touba sabu mi yi ɗum noon wallahi kal koɗo andar to paɗa mi nani toon galle makko mi nani toon galle Baye Niass fof
waliyaɓe kalɗo nodduɗaɓe ɓe kalɗo nodduɗaɓe ɓe nooroma ala andi mi hokkuma irso goto jafoɗo mintaji gasi noon kalema koye ñang o tan jibi Ummou Salam camɓe alwar woni ceerno Amadou Boynaji wino almuno makko goto ɓe joole avion ɗo ko Gabon avion noon foti juurade ano foti jippade o ronki jippade ponoje en donc yo jippi ponoje ɗe donc yo alani ponoje ɗuminani kam avion waji jippade ɗum waɗa ko crash haɓe mbadde hen joni noon technicien ji fof mbaɗa alerte mon fof yoɓu ceinture mum avion o farna o gueej hankadi no wonti yalle guura yalle maaya kanko mo turini tan e 16 mois turini hankadi ni déclarama avion o ko yanoyta gueej ton gasoyta hankadi ni guurɗo mo balɗe goni yeeso ma wuuro mo balɗe gona yeeso ɗon woni ɗo heddoro ko ya barke ceerno Amadou Boynaji faabumin o wi ceerno Amadou Boynaji wimo he jagguɗo o wimo jagguɗo tan ɗo jaggi ɗon ɗo ponoje avion ɗe jalti e nder avion o teya no wina ñang avion o jippi haw jippi aéroport e wiye ñang ay jettiɗo Allah yettinata Allah sa takkima e takkiɗo Allah takkita ko on takkiɗo Allah taw ala o takkiri on takkiɗo Allah takko e ma non woni noɓe mbayi eɗen jogui manan jironno ko heewi ɗum mbimami Sénégal hande jaam leliɓe ɗo ɓe wonɓe ɗo ɓe holko ganduɗa holko kanduɗen taw wona firina arno yewtide moon ko gorko mo guerle beele nebam guerle seɓɓe yalla ɗo saɗan maji ɗemman kelel Moussa Amnar Bayla Boni Abdoul Haroun Moussa Mamadou Kouli Babli Bohar Malik kala man bupene jegide cikkumo gadi Bali Hamadou Moussa ƴeŋta to yanan tan Samba Abdallah Samba Sadam Alay bone bubu tugen kaw yimanaɓe yoynoɓe jumano yoɓe so yoɓe leeli mi yoy ɗumen mi salmini on mi juurima yo Allah hokkede yiide gongol en payi Touba illa Touba بالموس وسفي